mawɗe pas kay waɗɗo damal woɗɗo hay taw rewoyta rewɓe ɗum wona damal sunno ko jako jaram jako alhamdulillah non ko batu hellifaaɓe Madina Gounass woni fedde jeunesse Madina Gounass ganni wadde ɗo batu ñalawma hande o min ɓoyata sol jeeɓe duwa waɗe han kadi batu wa fuɗɗade inchallahu mawla amin elado kawral aywa assalamu aleykum wa rahmatullahi bandiraɓe on calminama onon foof goto fof inde men mbaɗi yettode mum ne wayno jonde nde ko Aamadu tijjaani noddinde kono haala mayre foti hadorade ko ɗo nde wonno mi namdinoma hikka démission e nder fedde he pour wonde hoorejo yimɓe noon ɗefi ɗum salade kono mbammi tan insisté nde wonno neɗɗo ɓuuri andude hoore muɗum so tawi a ardima tan an ɓuuri andude no gonirɗa eyi no wayi aɗa andi kadi ko mbawɗa ko ɗum kadi addi dental so yimɓe keewi tan alay saago ballodirat kala tawɗo ina hen loro tan après yaafe goɗɗo kadi heɓɓo ko ɗum ɗon woni ko sabno hikka ha min mbi tan yomin jaafe ko waɗi fof ko tagno min mbi yomin jaafe ko pour alhaali cellal min hoorami wona celluɗo joom suudu o kadi wona celluɗo e nder daka he mi waɗi daka o assisté presque ha gasi no mbawirmi ni kono vraiment taw ne waɗanimi loro no feewi ɗon noon ƴewtidimi tan tawmi ɗum ɗo vraiment ɓay heɗen keewi enen fof kadi ko en gotum alay saago oɗo ƴeewa tan dal lomtotoɗo ɗum e oɗon poste ha yesso no woniri fof taw ina wallodire eyyi ɗum ɗon ina jeeyano hen toɓɓere ko addani en wadde démissionné e deuxiémement fedde nde kadi ko mande wallodire no feewi ɓurɓe ɓooyde e mayre he ɓuuri wawde eltude e wadde kadi ko foti waɗede ko nde foti waɗede nde sababude mano eɗen hen mbaɗi remarque tan goto on noon kam mataw ko remarque fedde nde tan remarque o yimɓeɓe taw ɓe mbaɗi réservé e guila tan min gardina hewɓe hen ina mbaɗi koye mumen réservé kalata hen mbaɗata hen e ɗum noon tawmi ɗum ne kadi ina jeeya e blocure fedde nde par ce que taw miɗo ƴetti hay programme wiide so tawi woni cellal ina wodno caggal daka o mi yeto wadde ɗum remaniement mi ƴewto holno ɗum fotta wawde wonirde par ce que yimɓe nan hen e mbaɗi koye mabɓe réservé ɓe kalata hen ɓe mbaɗata hen te kadi koɓe joom foddeji en ɓe ganduɗa hellifaaɓe ina tini ɓe ina testiɓe ina andi ɓe ina waɗiɓe kadi considéré joni noon ɓen so tawi woni eɓe ngakki tan e banggue gueɗe kewɗe tan aron kadi hebde wadde ko jiɗɗa e sababude man o gardiɗo foti ko duusede eyyi foti ko duusede kala ko ummini so tawi yahata mbiyemo yahata so tawi ina yaaha noon kadi mbiyemo ina yaaha kono kadi duusemo eko yahata ko so tawi duusetake tan dekete o ɗefat ngakkinde fedde nde ɗum ne kadi tawi ina jeeya kadi e wadde meɗen démissionné pour mbawen tuttude goɗɗo toujours ko yidde fedde he jeeya woto neɗɗo golloɗon e place he taw ina waɗi bloqué fedde nde yo wat libéré goɗɗo ƴefta beela on waɗa kañum ko ronkuno wadde ko walla on famodira eɓe ronkuno famodirde walla on daña pouvoir plus ko kañum joguino ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi gaddani kam wadde démissionné kono wona haydara goɗɗum e nder fedde he ala fof ko woni toon ko suuɗi ko onon ɗo on ganda e ko ɗum ɗo wonno sababu wadde démissionné nde eyyi mbiɗen hen noon ñaagui yafuya no fewi e so ɗon ɓenni alhaali Moussa Sall pardon mo joguino programme goto ko min holluno e tande daka he e téléphone makko nde wujjande holliti o wi ko yo ñeble haaliss o sooda téléphone nde wonno téléphone makko bonino taw fedde nde wattanimo ɗum 20 000 écran ɗum kam ko an woni seeɗa caggal ɗum on téléphone majji o wi yo ñawle haaliss o sooda téléphone o yoɓira ɗum e wujja o yoɓira ɗum seeɗa seeɗa keɓɓitimi no mbiyami eyyi ɗo joni kam no way foof yo ama ittu 80 000 o namdino de Amay mbimi yo ama ittu 80 000 tottamo ha mi hollita ɗum hellifaaɓe
so hellifaaɓe jaɓi ñamande nde omo yoɓa alhamdulillah rabbil alamina mi rutta e makko konngol yo yoɓ so hellifaaɓe kadi wi ala kañum ma yoɓanmo téléphone o kadi mi rutta e makko konngol kadi yo woppu ɗon ma hellifaaɓe yoɓanmo téléphone o on deba noon fuɗɗa toon seeɗa tan hawri mi waɗi hen démissionné woni deba o ala ɗo o dartina ala ɗo waɗa ala ɗo tonga won noon arɓe hen mbi wonde mano ala ɗum ala e sago téléphone o kam ko hellifaaɓe foti yoɓde ɗum kono kam ala garɗo toon wi wonde mano ñamande nde yo fawe hoore makko famɗi arɓe hen ɓe mbi ko yo hellifaaɓe yoɓ téléphone o joni noon ɗon ala taw hen ko waɗa validé par ce que ala hen ko mbi Moussa Sall ala hen ko waɗa validé ɗum ne kadi ina watte e juuɗe Amadou Tijjaani caam o toppitano en ɗum hellifaaɓe gandina yimɓeɓe nden ñamande holto nde fawete so fedde nde rontonde walla ala so Moussa Sall tottitta ñamande muɗum eyyi ɗum ne kadi miɗo yiiɗi o jokkitana en ɗum ɗo par ce que ɗum ko foddam wonno ko noon hawri Allah déjà waɗi ko waɗi ko mi waɗi démissionné woni hankkadi ɗon mi waɗan ɗum mi jokkitani ɗum eyyi so ɗon ɓenni noon no mbimi toon ni tan mbiyanmi ha hande e hellifaaɓe nde kala sohlimi to kala sohlimi eno kala sohlirimi inchallahu taala so miɗo waɗi disponible tan mami yaadu e hellifaaɓe ha no hannirta ni nde wonno fedde nde ko fedde weldemi yondemi e kadi hawrandemi nde mbawmi kadi en jimmi kadi wakkilanade hedditi tan ɓe mbiyata koko yidde dow dañde eyyi ko ɗum ɗo tan woni hen ko jinnomi wiide on ɗiɗo comti noon ɗi gatti ɗo e ley ko wutteji jeetati wonno e kayitaji fof kañuma e badge président o kañum fof nan ɗo o waɗano o fawana en hen guite Ceerno Mamadou Diallo fawana en hen guite o ƴeewa kayitaji so tawi woni hen manque ude walla kadi fof timmi gila haade men sakade ɗo assalamu aleykum wa rahmatullah winda hen tan président kono président ala inde ala yettoɗo assalamu aleykum ɗum wonno miijo eyyi ɗum wonno miijo so tawi tawde changement ji ne mbaɗa saaha fof taw wonani changement fof tan yiyatma bajji kese fewde holi o so waɗama horejo han kadi kala jiiɗo allo horejo feddi fa madina binaɗo wonde hen saaha allo holi an Ablaye Thiam ko galle gonɗa mataw a fayi de a fayi ko Sarif Ba nodduɗa ko goto woni o ko woni kayit moto ha kayit moto donc kayit aɗa sari mbimi oɗo kayit ko goto wonno waldano e tokos oɗon tokoso ele ko moto jogui ɗo a mawɗo makko woni eyyi ko ɗiɗi kam e leydi woni on koye moto e facture robic men fof to bidon ngo woni bureau kayitaji goɗɗi kadi nan ɗo ɗin ko Amadou Tidiane wattidiɗe addude ɗum woni changement ɗum ɗo programme ɗo inde makko itta inde ma waɗa ɗin goni gonɗi ɗon ɗi andi actuellement ha hande kayitaji woni hen ko inde Mamadou Diallo président voilà kadi nde wonno kañum kayit o changéraki on jahat tan ɓe mbaɗon nawon feuille holno ɓe mbiyata ɗum sa feuille de présence wondema no on joɗima on kaldi on mbaɗi changement président on sano on feuille de présence sa nawimo tan après ɓe mbaɗanma tampon goɗɗo après ɓe mbaɗa inde goɗɗo e inde président goɗɗo o e on ɗum ɗo après waɗe graphié on sa artita e récépissé goto o tan par ce que wona ina changé récépissé o ina changé ina watte goɗɗum ala ko ɓe mbaɗat tan déjà e feuille de présence on joɗinoma on kaldi on kawri on mbayli président joni ko oɗo won toon après ɗum wadde graphié oɗa kañum woni ko won ɗon hande ko inde makko kanko président Mamadou Diallo woni hen kadi GIE o kadi nan ɗon de mbimi jogui ɗo namdal bajjuji e lewol goɗɗi pewno no waɗi ha joni seeɗa ɗiɗi keewi kay holtoɗi gon ɗiɗine juuɗe ama jogui e gilet gilet ji ɗi fof ina e juuɗe ma gartuno noon so wonde gartaki leydi hewɓe jasi hewɓe jasi hewɓe jaadi ɗiɗi meje nden hay bandirol hoore muɗum bandirol kesomo Moussa Sall waɗi o hay woni hoore muɗum omo namdotono kam holto woni mbima an wannu kanko wannu ɗum décharge kanko ittano ɗum
waɗaani wonno arɓe tan ɓe jomum en gartan ɗon so ɓooyi seeɗa tan yejjiti holno wono fof waɗe karɗe kala ƴettuɗo inde muɗum winde leegal ɓe ƴeewa dow winde ɗum kam waɗan han distribué tan e windanoo ko waɗan han ɗo distribué ɓe noddi tan ka yo adde ɗum ɗo donimi nawmi toon ɗum artirta andi ɗum ɗo fof fof geɗal ngal ko goɗɗo waddi ɗum woni ala secrétaire pour waɗi ɗum ɗo on foti jogade kala ko winde bagage o ɗum ɗo fof toon foti wonde kala garɗo bureau so ari ƴetta wiye kaari ƴetti kono daawa min komi noddam tan yomi addu toon wadde toon yimɓe ne poɗɓe golludnan toon ene eɗen joginoo ɗo cukko secrétaire nanɗam Aamadu haalano wiyete on nan kay meeɗa yiide e o haalta kan waɗi joni koye kayrate kay on meeɗa yiide mi jooɗima haa mi ummima haa hannde meeɗa yiide mo hanki place mo hiiri mi anndaa place mo hiiri basela joni waɗi ɗum ɗo kam en jiire lawol kadi e wutte yiɗi wartirde maɗon jokken batu haa kalditen ɗum aywa sa ƴen so tawi won ko jogiɗen e cariga walla ko nanndi en an foti jaɓade eywa assalamu aleykum dental en calmini bandiraɓe ɓe fof en ñaguima ɓe yaafuya en ñaguima kadi duwaw eywa enenne en ƴettiri ɗum bisimilla rahmani rahim eɗen ñaagui bandiraɓe ɓe kadi nde joƴƴinirten alhamdulillahi rabbil alamin taw koye alhamdulillahi dental ngal foof eywa kono fulɓe ne mbiya gueɗel gotel gamri cukalel so yooɗi ko yummum jaggi e balaɓe e mbeɗa ƴettira ɗum hoolade ni Mamoudou Diallo nana banggam ñaamo Sarif Ba nana banggam nano Amadou Tijjaani Kase nana yeesam Amadou Dia nana caggalam eyyi somi duñama ɗo mi yawata deppade eywa ɗum noon so tawi on jaaɓi walludemi dongal ngal teddata eyyi kono so tawi on jaɓani walludemi tan ewa kadi hono ni watta ko leelani no yo Allah faamu yo Allah faamu eywa ɗum kam so Allah yanti hen ma en eto hakke baawal men ardade hellifaaɓe noon wona ko weeɓi eyyi hande ko min yiiɗi conseil no mbinom ceerno Mamoudou Diallo ni ardade hellifaaɓe wona ko weeɓi e golle mawɗe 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 daɗugal tingal aywa saabu ko hunde hawnide hamnide kono kadi accota ko tawde ko hen Allah wamma a wawa accude eywa fulɓe mbiyata neɗɗo ne newnana ko tagra ko daiman so tawi hunde imminima tan kala no wayi anne hankkadi ɗum guiddinta tan sa daari rewɓe hen ɓe foof jettoɗo godni Allah jeeyi ha yonti woppude goppi dañani hen jimmol cofugol alhamdulillahi rabbil alamin haɗani ha hande elle ko kañum en dondi fedde nde e juuɗe mumen e ko ɗum waɗi mi wiide so tawi ɓe balli kam tan dongal ngal teddata kono so tawi ɓe ballani ɗum waɗa caɗele noon mbeɗa yiiɗi yo ɓe ballo e nde tawno aywa ittu ɓoggol waɗe mbeewa e ittu mbeewa waɗe ɓoggol fof ko ha mbeewa daro eyyi falillahi alhamdu ko heddi ko to banggue alhaali hellifaaɓe mbeɗa yinno yo en dutto seeɗa e kuule tawno kuule ɗe daiman koɗe kaalateɗe te souvent eɗe keewi addande en caɗele eyyi wonɓe hen ɓe ganduɗa koko jolfuɓe mbiyata ko gaynde mo deggul jab eywa mbarodi ndi nanta ceefi eywa sa wi ho sa wi ha kañum koko faye dow ma tan eywa e kono noon elle président Mamoudou Diallo haali ɗum ñanden to banggue ewa tolérance no yimɓe poti wawde waɗodirde ɗum e koye mumen par ce que Allah tagui fondani donc en mbawa wiide enen foof koma poten la siyama noon hikka e ceerno Tijjaani Ba tafasiruji ɗi no addirta ɗum ni min jaa hen ha woɓɓe mbi ko ma o yaltine par ce que ewa omo adda toon photo yo waɗowo fin walla photo waɗowo présenté pour omona ara omona waɗa tafsir eywa joni noon ɗum fotani mo mbawno wadde bindol taw photo ngo arani ewa ina hasinde o waɗi photo ngo fof yimɓe fof ne gandi hankkadi omona ara mon fof darata heeɗo yandi kay gon photo bona so gasni kadi yimɓe fof cukkito mon fof ara jogui namdal namdo jogui goɗɗum adda jogui yewtere wonde ɓeddo yandi ka anne ɗen photo ɗiɗi kam bona kono yo yaltina joni ene eɗen jiiɗi tafsir ene en jiiɗi barkinorade ɓurano ma en nan so yalti ay joni noon mbimi admiji ɗi yooɓe tinno kam hikka kam ɓe mbaɗa feere tan ɓe muñanamo ha korka ɓenna
te o woni neɗɗo kanko ne jaaƴƴo yaltinede mo joni o jooɗo duuɓi sappo e artirede mo ɗo accinoɗo tan jokkirta o wonda ho tinata o yaltinanoma bo wadde baaɗo noon eɗen pota wawde wallodirde e mum kadi seeren men ɓe koɓe seeren men ko hay jinnaɓe men so coynima goto e mabɓe jippoto ɗo gonno joƴƴinaɓe ɗon ɓen ko seeren ma on ko ganduɗa a wawa fodde mumen ɗon kalɗo garɗon gonga yimɓe ne mbiya kalden gon kalden e ko noon kono wonɗo ganduɗa aɗo hammadali so o sela tan mi yaɓɓa e selanne nde mi jooɗo ɗon mi deeƴa mi salo yo nde yiye kadi ko noon foti waade mawɗo hokku ɗum hurum beele anne cukagu ma yooɗa sa hokkani mawɗo hurum cukagu ma yooɗata sa hokkani ceerno hurum saha ma fewata jamais a garjat tan wadde alay sago tolérance o waɗa enen jooɗino mbaɗi kuule ɗe wadde jottoɗen mbahlen kuule ɗe cuttoɗen ɗe en goppata fof ha laaɓa saka ko wayno hankadi haadi diallo en ama sambulo en en beddo ko jiiɗi fo ala kono noon to bange wiyeede dingiral madinnaɓe ojo alajma saydou vidéo ceerno walla daaka ko nandi hen arta hen so wona aljuma walla alkamisa yontere nde fof waɗama hewɓe jaaɓi keddima hen kono ɓuranani ɓe neɗɗo ne jaɓra hunde saabu ewa ko ɗum ɗo dañi ko mbiyata ko mo dañano yiiɗi ko yiiɗa ko dañi ko jabra ɗum saabu ko ɗum ɗo dañi joni noon wadde ƴeewen ittude e systéme kawtal golle jogui hoɗum wiye ñande foof Hammadou Ali so jippinanten waajo Alhaji Saydou lawol gotol so ojoji ɗiɗi so ojoji tati yewtere nde noon nde ardini jippinirani noon nde ara min waɗi bindol ojo ceerno mawɗo jiɗɗo wadde kilike rulla ngel heɗo ha gasna muyɗa wadde kilike accira noon ojo wasa wadde kilike ewa to banggue communicateur en ɓe hono Daka Média walla Daka FM e ko nandi hen sa yi hande ngel ɗo cukalel no ngel waddani ha en mbawi ittude jawɗele men eɗen balla miskino mo ganduɗa ko perɗo ene ari perɗo ko miskino ko Daka FM wadda ɗum par ce que kamɓe kaali multigen fois eɓe defi hen eɓe defto cukalel ngel de ko tampugel ferama cukalel ngel nan hôpital ha ɓoy ngel ɓenni Tamba yo jinna maggel jawno jaaha sowona ɗum jinnaɓe jiyaka ha joni sowona ɗum kogel mawel ngel woni ko hakkude gurdam mayre ɓe kaali ha hellifaɓe ƴetti hen woɓɓe keeɓi hen ha yettiɗo ha jinnaɓe cukalel jiita ha ferinoɓe yiita hay ɓen jiitama wadde communication c'est très important e rendo ɓen joganiɓe en communication ɓe kamɓene ɓe jiiya koye mabɓe eko jaaten ko to banggue humpitego e nder Madina ko ceerno waɗi eɗen jiiɗi humpitade menen fof surtout wonɓe diaspora hay so nana e pelle goɗɗe enen wata ɗum won concernation meɗen enen yo won concerné men hellifaɓe par ce que ɗon enen fof kawruɗen so addama hellifaɓe yo wiye tan ko Ama Sambolo goto addata ɗum so addama ɗon woni ko Ama Samba humpitta en ala ko yewtere diine walla ko yewtere jama adda ɗo e ɗum ɗo walla ko naggam eɗen jiiɗi humpitede yo Ama Samba ɗo addu ko vidéo sa waɗanimo télécharge o natta e téléphone ma sa yiɗi humpitade mbaɗamo télécharge jeeɓa sa yiɗa humpitade woppumo ɗon o yaha ɗum bonnata e jewte men eko jahanoɗen haydara bonnata koɗo galle wurtine par ce que o ɗiɗi mayde ko waɗatino hen wurtine faami hellifaɓe gollo en ngala gollorgal hande kalis joɗiɗo ko on yoɓata luwas o ça fait lebbi jeeɗiɗi hande naata e jeetati ko o kalis yoɓata luwas joni wadde so tawi wayi hono noon alay saago ƴeewen gollorgal ko ɓuri wonde priorité men hande kam ko dañde secrétaire men sellani presque 8 mois hande gollaki ko ɗum addi hay bureau ngo ina tardi machallah Diop a faami ɗum addi hay bureau ngo ina tardi joni noon so wayi hono noon ƴeewen secrétaire jangguɓe gasara e wuuro he fotoɓe wawde en wallude ɗon gasara e wuuro he kadi wona no saabu Allah wonno secrétaire joguiɗo salaire 60 000 mi anda ko 70 000 e nder ngoɗo wuuro aɗa yoɓe ɗum ceerno ɗum wona kecce so madinajo heeɓi ɗum aɗa juula e jama aɗa wirdida e ceerno en a dañi ko ƴakkuɗa aɗa arta galle ma a yahani nuwasoɗa a yahani kodduwar ko action mbaɗɗen ko créer d'emploi bo joni noon Allah waɗi sutura alhamdulillah ɗum ɗon kadi koko darti
joni noon faction o ina wonno hen faction o yoɓanno gueɗɗiɗe seeɗen dañorno e faction o yoɓa place o yoɓa salaire waaji o eywa yoɓa kadi ko wayno facture aji en e dosowo to eɗen jogui e dosowo leɗɗe to jama to eyyi on ne ko 40 000 walla ko 50 000 desowo leɗɗe iidi voilà on continue voilà on rewsata leɗɗe iidi donc wadde fedde nde ende liggo nde waɗi carrière d' emploi te nde warani neɗɗo gollowo o mi mana eyyi armi ligguinma tan ko ɓayde aɗa jooɗi ala ko golliɗa walla aɗa liggoro alay saago somi woppi ɗum ɗo ala aɗa keɓal ala ko salaire joɓateɗo Dakar o aɗa yoɓamo ɗo hande aɗa yiya liggoroɗo Dakar ne wona gardien ha lewru maya taw yoɓaka 40 000 oɗo doso fodde 90 leggal walla 90 ara e nder 1 heure temps o rosa o gayna o jokkoya Hamad kandiji makko par ce que gandata ɗum ko hay ndungu omo rema hatta eɓa alhamdulillahi omo golla omo rosa ceeɗu ngu omo rosa donc so wayi hono noon enen eɗen gollo mbimi ko ndungu omo rema bonnananimo e ko o golloto ga ko so ndungu gasi en padata ha dabbunde walla ha ɗum ɗo so silti tan o fuɗɗima o dosol continue golle kadi omo laaɓani ɗum reedu par ce que omo waɗa hen gueɗe kewɗe kanko dosowo pour no leɗɗe ɗe kisiri no ɗe mbasi remayde alhamdulillahi ɗe jeehi aw joni noon so wayi hon noon alay saago ƴeewen beele nguleki heew nguleki hay yimɓe ne jaggi ƴeewen beele tawi woni ko weef hande ne dogi weef hande ne dogi ko mawɗum kaalis gonnoɗo ina liggore faction ɓayde en keɓani gata o ina wawi wonoyde boom ha wona faction e weef fof taw ne yaaha taw neɗɗo goto ne gérani en ɗum a faami hande ɗo hôpital ɗa en face hôpital o sa udditiɗo no weef ko 200% gañotoɗa par ce que soɓe neɗɗo arane addi malade mum o ala haalis te ko weef o foti hutorade so heɓani ɗum ko maw ara ha ga ko maw ara ha nder wuuro eko nandi hen eɗen poti gollude kono noon sahaji a wonat ɗo pewja affaire nde hande gasa nawtande bureau woni diaspora o ɓe mbima non min jagani joƴƴina ha laaɓa e leydi minen de ko ni min jiiri minen de ko ni min jiiri minen de naggam woni fo haala yimɓe noon ko daw wadde tan haaloɓe e heɗotoɓe ɗum koko dawi wadde tan ɓeɗo ko haaloɓe tan ɓeɗo ne jooɗi koye heɗɗe hade e nder heɗotoɓe ko hen waɗoɓe décidé goni a haɓɓe koye décision tan keedi ɓeɗo pati tan ko amru yamirore tan kañumen kay gondaka to gonɗa ga kañum gumgama en tan mbaɗe tan min mbaɗa eyyi joni noon so tawi ɗiɗo équipage tati keeɓima e fedde nde ene foti wawde yaade te enen ɗiɗo équipage tati fof alhamdulillah eɗen keeɗi eɗen jogui kadi hadanteɓe dariɓe sur le terrain hay soko bujjo e dokkuɗaɓe ɓe eto waɗandema ɗum ɗo jiɗɗa ɗo eno jiɗirɗa ni probléme gonɗo dow o noon o weeɓani réglude dukoji gonɗi dingiral to ɗum ɗi mbaɗat tan hayɗo enen ɗo joni sen ɓuuri ɗo tan en mbawa rendude yiyande wotere abadan oɗo yirani